wi fodde ko be jogi ko pop enana wonde makko o ko o leri o ay on bare yimbe ngaramta ko barke gommodo e waniyaabe mo wi de heddi ya ila yobe qiyamata ko dum be ngarata jom finde mo o wi ay fodde do ubbaado kanko wana i wana tani wana neddo moddo hay goto neddo tagaalo o ubbe don kala ubbaado nafa ko jahannam hay di kanko لا إله إلا الله. كل أبناء مجيئين غرفة. هاي فمي ما. إيكم بو جبيني. إكيتي ما كو. أفهم ما كو. إيكم. صحنا جو ما كو. كلا ليلا نادرون لو أنو كجانا مجيئين. تبي بركي جي ولي أبي جنود الجلي جي بكو أبتم إن كتيم. أمري أنا نجيم. كيف أون تان هدفو. هدي الجلي من باي فوزي كور أورا هدفو. Donc on y vient de mettre. Car on est dépourvu à ouvrir son camp de divinité. Ce jour nous sommes mako. Il y a femme lili quoi déjà là. Aïe donc on voit. Nous m'a donné des jours là. Ah qu'est-ce que c'est là. Bonsoir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dental. Dina l'islam. On calmina mon jura on nyagna mala jame cellal en calmin dendangal bandirabe pop e yo do video mi di sikki do video wana montage ille ko sumi fay ay fu cierno samata donc en kilima kadi ko hale wajo e te ke dum do kadi wana kan ko hale dum ko hude haletede toujours woni kadi windide e won de ngam nanda horma set tidiane e won do lilido ngam nanda horma o lili koy jengi e kala ngam nanda harma ubbal do ngam nanda harma ko cumo bawdo wondi fof e jeon non eden jigi hen vraiment namdo eden jigi hen namdo so tawi ngam nanda harma en jamirama eden jigi hen namdo wala sen dañi jabato be en jigi hen namdo e cierno malik tal cierno yunus ngat e ay ciernaaji goddo kadi wi jisino wetemo profil mum wadi butali makko mi di jige mon namdalde ngari mi namdo woni o do video e tin non sabi allah wa do namdi mon hen min kala non kam hen dalilu ko e donc weba ta jabaade kono mi di jige hen namdal ko te kadi so ngari kadi mi namdo ton hen e son kala mon gadiido arde so wi kam bismillah mi adda hen ko jinmi namdaade ko mi salmini bandiraabe pop يا الله كنيال ديجا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الشيخ حميد سلمي نعم كلمني دنتل غل اندو دين ما نمبر 1 اندو ريما كدي ما فكال ما فيديو ما دون كم حانو يا حبابا دون دو حانو كتا كو نيت دو جاهل مو جانغان كم يينا نانغاي دي دو فيديو اجي انا توغنو هن حالا انا يينا بوست كيسيون اجي انا ويكو كو ويندا بيدا كو ويندا هولتو دو ويندا اندو ادان مينتو دو ويندا kado hala wonde koko winda ene winda hol defte dum winda addan min jamma neddo fum kazzab man yufti bila kitab safal mbi kala kala hunde taw ene askitina dum nokku wi koko winda taw ko fenat dum don jom hunu ko peno kad neddo ada way halde tan taw fenane jogo awi koko winda ada andi to winda addu jaran ka tugno video addu tan winda do ala ayyati hal winda ka yo hunde kadi so hala dum do ko hada kalamun am yuradu bihi al khas dum do ko hala am kono muya hen ko khas so tabiti sheikh hadi dum e sheikh hal dum ko yalmu dum e besngu dum dum do wete ko min ba'd zajr wa tahdid wal amr لكل شيخ ولكل عالم ولكل مرجعية يخاطب أولاده وذويه ومريديه وتلامذته ما يريد هذا من باب الوصايا ومن باب الأمر ومن باب الزجر ليس من باب النصوص الشرعية لذلك المرفوف تيرمون حال ريمون بيدفوف تيرمون حال ريمون يمر الأم إن وسي الأم يدري شيخ تجاني ewa ina wawi ko wada ko halat do ko wana babul am
wana wiide aduna fof ko wiide ko almuɓɓe mum e ɓesgu mum di kayla tuhawwal alzawiya ila almaqabir woto zawiya o wontude ɗaɓriji e gaƴƴe e genale eywa ɗum omo jogui droit wasiyade ɓiɓɓe makko waɗa ɗumen tahdid o menace ɗumen wonde ɓesgu ngu woto alhamdulillah sa yiiɗo caɗon للولي منظر خاص قلوب الأولياء إليها عيون ترى ما لا يراه الناظرون وأرواهم تطير بغير شك إلى معمور رب العالمين ولياب الله نكوينوك ودي عند ساري دون عند ذاك الوهابي ينكسن هي وتبقين عند ساري دون سايتنا عند الوسيا مكو نفي عند ما أر نجور دا ندواء الله ندنياته مبال دا ندنياته ذكر دا فوصو وسينا وكوان وسيو هند fof ko bamul ngonat fof ko gagnel ngonat a saari dañata ta hitu njurda donc wali allah sen hala hunde sa jeewi halaka cikkata ko am kono ko khas khas amun yuradu bil khas o halde ko almu makko net on jogi droit halde almu ben jogi droit nande ser mon ko hala san dento do ko min babi zajr wa tahdid wal amr khawfan min an tuhawwala hadha al makan ila al maqabir na'am ɗum ɗo ko cheikh wonko Allah holli ɗum so haalani ka ɗo haala e waɗani ɗum ɗo tahdide menace mayɗo fo ɓiyata koye waɗɗo ɗo pis surtout ma ɓesgu makko sukaɓe makko almu makko ɓadi makko hoddi makko go fo yiɗata ko ɓadademo honono Umar bun Khattab yiɗirno ɓatoyade nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ni nde yuwa o wi Aicha omo ñaagui yo woppu o waɗe sara nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde on jaɓanimo ɗum ɗo ahammu chey ɗum ɗo ɓuri hunde fof ko ɗaɓɓanno e aduna e lakara foof lelaɗo sara nelaɗo sallam ɗum dalla ala chey yedullo ala tabarruk antum tamnauna hada en dillinta ko tinninta ko bakkinolaɗo hoddude salih hoddude moƴƴo donc cheikh tidiani allah no holli ɗum moƴƴere nde o jogui nde so haalani ka ɗo haala nokku o woppetake nokku o wona masar nokku juurorde ko aroyta e janggo e jaam jaaɓe allah moƴƴuɓe yidɓe mana joni juurade dañat hata juuɗe ɗum ɗo ko ceerno haaldata e almuɓe mum holko nawori hen wahaabi en hol fof ko nawri ɗo wahaabi en ɗum ɗo wona haala wahaabi en ɗum ɗo wona umuru wona gueɗe kadi nususu chariya walla gueɗe ahadis hadiseji ene tugni ala ɗum ɗo ko khas ewa talamidu cheikh Tidiani wa auladihi naam أيها الصحب إن صدق المريد ضامن للمريد كل مزيد مدد الشيخ سلكه كهرباء يستوي فيه من قريب أو بعيد مدد الشيخ للمريد سيبقى ببقاء احتفاظه بالعهد أم الله ألا ودي أهالي دم تلمذ بين دوي دم رسبكت دم نكو أنا هدينا يادي هدينا جورة ساري ما شاء الله بلدون كده ما خف جهة قد أرى كسيتي جمعين يلا منو مكة المكرمة أرد سن ko noon toon ardete so wonano wasi o hande so ari toon koye dow mayɓe jaɓɓata wali allah wonko waɗata wona wahaabi ene famat ɗum kullu man lam yarif mustalahatana fala yajuse lahu lhawdu fi dariqatina mo andana waliyaɓe allah lelnirta sellata ba wiide ene fira firoji waliyaɓe kadi ne ɗum ɗo waɗanima concerne holko mbiyata namno ko waɗanima concerne sa namno kay namno min pourquoi almuɓe Ibnu Taymiya ene jara ndiyam lotirka makko pourquoi mana joni almuɓe Ibnu Taymiya ene mbaɗan ɗumma won temedere silki e en même temps kadi ɓe mbiya silki moƴƴani yettoy tan e ɗen ɗon gueɗe ɗen pourquoi eɓe mbiyamo wahidu duniya goto e aduna hono mu ala pourquoi eɓe mbiyamo daafi ol faqat kanko duñcata basal kanko duñcata mana joni ñaw te allah wi ko kañum wurnata kañum ñawnata amaritu fo yashfin alladi yumituhuma yuhyin alladi atma an yahfira li kamɓe eɓe ƴetti eɓe mbiyamo ɗiɗo haalaji ewa sat namno ko waɗma concerné kuccina ɗum e bahe boɗeje ɗen jaabuma ɗum ɗo wona waɗanima concerné nani eyyi ceerno ndema yiɗo haala maka kadi ina lootodiri e haala samase mbiɗa o haali ko o muuyi hen e ko wonde ko famille makko ko ɓesgu makko waddani hettaki ojo o a hettaki vidéo o wi ko gandanɗa nde o haali ɓiyi ko haali famille makko o wi ko kala neɗɗo bawɗo wonde moƴƴo foof kala gandanɗa tama bawɗo tagede kala neɗɗo bawɗo tagede est ce que ɗum ko ɓesgu makko tan aɗa andi hunde saɗa waɗa ɗum defendre il faut gadda hen dalilu labɗo
il faut ngadda dalil wonata pour han kadi ni musima wala ngana la ko ñawande ma yida ñawande de meme tan ngana da ba ngir gitu da an ka jom bindi no yifu an kam ka jom bindi an kam min mi anduma mi sikki mi anduma mid anduma ada jogi bindi mid anduma mid sikki de mi yanana ko mi sikki te ko fayan mo biyen mo an mid anduma donc an a buri do hen woto hal ko wodani jonjoni video nan jonjoni ada wi ganna do muuy hen ko dum do te video ina hal min mi halani ko muuy min kalmi ko video o hali ko wonde kala neddo bawdo wonde kala tagado koy besngu makko kala tagado koy galle makko ko jomsudma wala ko biyu o wi ko kala neddo bawdo wonde kala tagado kay ganna da dum ko neddo fuf yewtindi ya sheikh ko batta defandar ko mi hajen mi gayne o joma do o assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e cernde mi salnim hay mo jejaram merci e welti won fi jinno ko jabato do ko e ko adi fof biida ngannon da hore maada wotumi fen e yumi haltan mi wi ngannon da hore ma tawmi fenane yow eske de kam vraiment e sa tawi ngannon da hore ma ko kalmi ko futi haldi dum ko jahilni anni kam e ngulɗo jaabo neddo jiyo bindi seeda saka non tolnida do wonani foti jaabraade vraiment e so tawi joni min fenat joni kanko samata kanko holto hiise holko hiisete min mi haalani de ko kanko haali video makko kanko haali donc wadde kanko ko samata ko kanɗo e sekti jaani so tawi min laatima mi fini mato kay min sinno ko min tan wiino e sekti jaani wiini kono ko kanko samas o wi ngandan la ko sekti jani wi iso woni fenande yani ya sheikh holpeno so woni fenande ko min fenata min mi fena samas was fend hein walla min mi sifindo e sekti jani fenande tawa samas ka ni sifinda ke sekti jani fenande parce que o wi ko o wi kanko hawrane sekti jani bo hol so wi on wi holto on wiata koy bindi wiata koy deftum en so wi ko on wi yewti hetta halaka o wi ko on wi sekti jani wi holto sekti jani wi tat ka kanko hawrane on o yindirane on holto on wi ta wona e deftum wala e defte almu bimuru wala ta wona e defte mudum wona e kongol mudum so tawi kadi latima kadi on wi yani joni holpeno haani kanko o wi ko wi holpeno mi gaynani o joma on non ko seeda kedimi hen deparo kono yewti do hen kam cierno an nunda so woni fenande kay hol nawtanteede fenande ko min nawtante fenande walla ko sama nawtante fenande ko min nawtante fenande min bi min gaddudo video te min mi halani video min ko mi yi video tan mi addi mi jii hen namdal non video o so tawi ngannon da ma wana montage joni so tawi kay ngannon da ma fenari ina haali hol kan ko min fini walla ko sama fini yewtin don cerno e bi bi non e ngannanɗa hoore ma no mi arta hen mami hetto wiijo mi arta hen ko mami hetto ojo ma ha par mi arta hen ko eyyi c'est déjà min wiiman ko amun yoraɗo ɓeen kam on wawi wiide kala mbaɗa ɗo kono faw o faya o fandi hen ko ɓesgu makko waɗa aɗandi kam an gonɗo sénégal o wiyetake aɗa waɗe ɗon eywa ko wona ɗum ko kadi wiyata astahfirullah an mbinɗa nanɗo ko winda joni tawi winda ko mbasiɗa ko video he ko ɗum jinmi tan pammina yimɓe wonde ko mbiɗa ko winda ko a alna ɗum humpito ɗum ko fenade neɗɗo halta ko anda eyyi dia o asalminama seydi dia huna kal farqu ma bayna al manqul wal maktub sinno mbiɗa tan e gama e kono mbiɗa koko winda ko hoorema mbiɗa koko winda an sa wi hemude koko winda ka yata fawi hen feɗen ma ko winda ko aɗa andi ɗum gaddana min walla o haabi hen ko anda ɗum koko egga e ko winda manqul ne woodi ko egga tan kaari wi ewa waɗita naqul bayna hakkude telamisi almuɓɓe makko ene winda e walla ene egga tan kaari haali ɗum walla ne winda e deftere mani walla sa anda kadi mbiya anda tan deƴƴa o hayru daari wowa hayru daari o daari hefi daari hiya daari min peldu mami koko mbiɗa nanɗon koko winda mbaɗa an kono a basake e video basiɗa koko winda nanɗon aɗa andi koko winda saɗa andi koko winda bisimillah sa anda no mbiya anda basa felde
e cerno dem mi salni e cerno dem min kaado hala mi basa ke video bolode video ko mi gaddu dum do video ko hande tan jimomi yi walla ko hanki cimmomi te kaado hala min nani aka hali ko boy mi dandi kam ko hala gorka mi dandi ko hala gorka ko hala gannanda ma fiba ka te kidi an kadi a fenyini dum eh mi wana video ye hetum bolo basim parce que mi nani dum ko ava mi do hedo ko do video e jonnon min jinnomi tan ko mbiya e gannonda hor ma haade mbasa haalde hala fenande fenande kam sonne fena wana min fena dum kam wana min fena parce que min ko mi gaddudo tan e te on biima mi wi ko sheikh wi te sheikh kambe be kawran sama se sheikh kawran don ko so tawi be kawran holto nan halka don ko so woni fenande wana dum joni dum fo e wadi no joni an mi namdo ma hen mi armi namdo ma hen e mi namdo ma hen min namdaari ko ko mbannum site inde be joni an haade ko an jabi an mi namdo ma hen so tawi ada pariko min kam ko mi jiddo namdaade won ko jinni namdaade dum kadi gaddirmi video o ko e bismillah sayyidi de ay jarno ja dende kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a cerno en hertini cerno yami nani joni kay haade ma namnaade tello mbiya astaghfirullah ko bino mi ko winda ko mi yenana ka mi anda ko ko manqul wala ko maktu mi anda e min kam min gaybi tan tan ko mi nani wi ko non mi jogaki to winda o saha bawen kontin namu da son kadi minne kadi mi namba min de ko namto ibn taymiya halaj mum e wahabi on to abdullah ko namto de an namno question mi namno question bismillah e joni dindi e mi ara he joni ka jeddudo hala ka windaki wala joni bida an ko hala ka windaki bida ko ala dum windi e gannanda harma tii ka jiddum adam namdaade mi artay maado ko wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh e bandiraabe juulum chemina am do naam nyaaga nam Allah majjere chemin dinda ngatton gildoobe fof chemini sheikh chairman Omar Ali Udde ajo taama wersnaa no fe ko taadum ko neddo haa tan ko nondude nondo tan chairman neddo wata jingan ko na goonga sad jingan tan jingan goonga on saanga ndada marida amma fenane ko jinganta ko hasa jingini hunde furlete leedi ko biida wonde ko haari ko yonde ni windi ko holto windi ada sifro wonde ko peno ko kadda alors ke wonde ko wi ko hunde wonde ko hunde windi ne defte mon ko sheikh tijjan haari dum kanko ni biido man yude fano bizawiyati taakuluhu an-naru la mahalat kala on gubbar e der zawi he jeng jakkanju hum kanko haari alors ga fano ubba jon no holko ni nyaawad makko wiide hunde ko amde ko hunde hobtidinde a gongdi ko hunde hobtidinde say wonde hunde muya ko hunde heerinde addo dalil mi ben jawitinan en hoore makko addo dalil idan no firta wonde ko jeengo woni kanko haa kon non kadi dum ko sayi al kashful hijab atwan dum to kanko al kashful hijab man yudifana bi zawiyati taakuluhu an-nar la mahalat hay al ifadatu al ahmadiyya neton ka anda defte monde wala ko talbis jidda ay ahmad al hadi salmina majura ma sidi jallo ay min arandi on dardino en min mo ala nedi ma halta e mudum surtout ma kadi ko faati gede tijani ngado mo ala nedi ala respect ma halta e mudum surtout ma ko faati gede tijani e wakati nak an hore ma wino sheikh tijani wadani deftere hay wote to na jawar ma ani kashful hijab so tawi haari dum oto wi ko sheikh tijani win ay kadi alal haqiqa kadi beedi mo furlude mo yidi kanko kam a andini yimbe be wonde kanko anda ko halar ko wina winda wala winda ko dar wanda hen non ketta sen hala hunde yo faw hen fedi no ko halar ko so dum Allah so tawi dum ala so anda ya de cerno jiddo wadde deba hulta ambida koko winda biima mi yaddan min to winda do inkay ko jogi men ko an hora ba dandi dadi ko jogi da hen ko adami ko mitigane ko bida ko mi jangul ko jam bindi adandi kay min ko jogi men ko dadi ko jogi da hen ko non jibbe ko kalna bandira do kala ko tay ko gongo wala ko fenande bida ko winda jippinen min tan taw ko winda sa dhali ko a jippini ko winda hankati on sa natinen namde saidi ngadata namnaade saidi min mi ado namnaade saidi mato namnaade saidi namda kala ko jidda namnaade tijani mi jaboma kala ko jimmi namnaade wahabi jaboda wadi fof kam e wa
wiide joomiraal subhanahu wa ta'ala jalisun ala kursiyyi malaikaaji fo en ceti ɗum Allah jooɗi danki mum e weltini koyɗe muɗum yewa en ƴetti ko sagata nollo wala waare jooɗi en waɗi paɗe kange wal iyadu billah eyyi ɗum garna en hen goɗɗum nan toon fihi wa fihi ma fihi gele wahabi en ko kaalata ko abdoulahaba ko haalata koye goota annda ɗum ɗo fof min ngar hen par wahid sual question taade kay ko ɗum jiɗɗon eyyi ara bisimillah ceerno dia seydi dia den tinno woto hulat neɗɗo woto hulat joni kam namdimami ko mbiɗa koko winda ko a fen walla ala jogui dalil koko winda gasi waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya ceerno wala samina allahu fikum eyyi ɗum ɗo mataw jiɗɗa tan ko faddinde gasi aɗa andi a ala dalil ilaho ngol ala hen dalil joni noon aɗa andi walillahi alhamdu amin compiti hen seeɗa aɗan so tawi en jaadi hen toon ewo ayiyan gongo allah ɓa ɗum kalno jaaɗen lawol ngol an walla ko wona an tijiyanen koɓe jaadumi hen foof gonga yiyete lawol ngol andede holko woni hen gonga idan pour faddinde mbiya wonde ma alaniide eyyi ko noon tan mbawton wiide alaniide tan mbawton wiide eyyi gati ko gonga haalte kala kalɗo gongo fof on wiyete onon mbo alaniide o hol niide jiɗɗa holko fo bondinide nde bonmamnide mbiyani ɗo bondinide ko windi toon ko woni ko haala ko idan ɗo woni ko haali kala gubba toon fof ko jeengue joomum ko jeengue woni kanko noon toon ubba oɗo ko gootel gueɗɗiɗ on gonɗi nan ko haali ko wona koye nder jeeygo woni walla penno mo jaltoni lawol ngol eyyi gootel tan gueɗɗi so gonɗini ko haali ko firti wonde ko jaaɓi ko jeeygo woni so tawi on gonɗinan ko haali ko o firti wonde ko jaltoni lawol ngol hunde en rabɓiɗen fammini idan kanko haali kaaɗo haala ɗum wata fennotako eyyi fennotako kanko haali kaaɗo haala kanko wi kaaɗo haala fennotako saminama noon assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ceerno ndem e joni de en nanɗa hoore maɗa ko woni nasaru min allah ballal allah ari e haade cheikh mouhamadou haadi e tawama machallah yo allah yo mo moƴƴere eyyi so tawi min ko cheikh ahmadou haadi e ko humpitiko e defte moɗon mi humpitaki feccere feccitinde muɗum mais alhamdulillah kamɓe e hono mabɓe mbiɗo yona ɗumen eɓe kaala ko woni e defte imin keɗo eyyi joni noon fenade nde mbinoɗa nde donc so tawi woni fenade kam joni hol nawtanteɗo fenade ko an nawtante fenade eko an nawtante fenade donc mbinoɗa ko windaki kanko haali to windi e ala kulli haal e gandanɗa hama wonde gandanɗa hama ko mbiɗa a haaldata e makko ko yi ɗum kay ko hulde ɗum ko yidde dogde wona mbiɗa an joni ko gandanɗa hama aɗa paari allah waɗi kanko ari omo jogui humpito gomi humpitaki ɗum kay wotowat pattorgal wonde a haaldata e makko par ce que ko haalata cheikh tidiani ko minen emin ko hono ɗum min kalata e cheikh tidiani te kadi ko ɗum kadi min gonɗini donc holno sellirta an haaldata e makko mbiya aɗa haalda e amen pour gandanɗa hoorema sa haalde makko a addanta ɗum dalil la woto wi noon ya ceerno de woto wi noon donc haalde makko a haaldate makko eyyi so tawi kay wona gandanɗa hoorema aɗa ɗamini so tawi a haalde makko wonde gandanɗa hoorema ko furtolga woni ka dañata ko eyyi ceerno ahmadou no wiyete ahmadoul haadi an wona hande gannodirɗen a hucce cheikh tidiani tan mbiɗa naggam mum jettiɗa a hucce joomum kadi mbiɗa ko penowo an kay meydi kay nde dawi nde joɗɗa ko ha balɗe sappo kirduɗa so ɗum ko wona ɗum ko kadi sa addanama ko ceerno ma haali abdoulwahabu wi hay goto anda islam anda mana la ilaha illallah kadaba mbiɗono foof kadaba woftara muji sitti mi sana ceerno ma abdoulwahabu wini te ɗo hankkadi hay nelaɗo ittitinaka ɗo kala mbiɗon andi islam feni eywa abdoulwahabu wini mbiya wona kanko wi noon ko defte goɗɗe mbindi ko dorose daniya e joni ko takki aɗa addo e kashful hijab aɗa huccina e cheikh tidiani mbiya kañum wi aɗa andi cheikh tidiani ka waɗani kashful hijab donc ko adabe o adabe o sohla needinde kadi yiɗi yewtidde mawɓe a jogoto needi eyyi so tawi ko fenade woni ɗon ko fenade ko jinnaɓema gadi rewde ɗum mawɓeɓe gadi rewde ɗum noon neɗɗo fotan huccidde ko jinnaɗo mo rewini wiya ko fenade walla kadi no waɗa wiya cheikh tidiani waɗini a haal tan fo kala bindima on sa dañamo jewtiɗa kono a sikki mi goppa darsuji amen emin goppa ɓeƴami min kalda neɗɗo mo ala nidde min kam a heɓata ɗum
شيخ عمر اسمنا السنه في سوق الله قال لك هو نجيكو جمجيه بوندني دي دم نايم دا دو فيرا وانا جيكو جمجيه دم نون انو كوم بيتا وون هو نير كو وون موم غول واز هادي غونغو دو وون جومون جوغي نيد الا ندار غونغو تن قول الحق ولو كان مر هل غونغا صدات من هاد روك هل جون كو فاتي امبراد فناند كو فاتي فنان وي وند هو غونغو وي وند ونلاد وي تاو نلاد يان وي وند هو وند هو غونغا دم كاي تيرنو nugo musiba nugo musiba mi kanka o tumata ne laal min ken reftoy tumugol makko ne laal ngol tammi finde nani himbe wonde ko tumdo ne laal e wamma wiide wonde kaari ko haari ko sellani dum kanko horma ko mo wiya non mo wi himbe bobbe ko shiido nooci ballabnu azzuz hol ko yon wonde on ko shiido hol fodi mi sheikh tijani he fodi yonde ko shiido nooci no fodi tay dum wobande ne fe ci kan rutto makko to idan a ala hujja ko kalda ko ar njiwtida imbodare simde ma ar njiwtida imbodare lawul ma سيار غون دين هوندر سوسي هوند بسم الله ما مي كو غددا باب اي محمد بن عبد الوهاب باب اي ونا ميلا يوتري ادين غادو غودل غديدي بي نجومي تاول بي كادي غون اي وامات اون تو مونتو جومي تيرن جومي تشوسا ويت اذا دون كو سيرن مين كو اي واما وي دون مي يوتي كادو حال شيخ محمد بن عبد الوهاب دوم وانا ادسا او جامت بي مينون غو شيخ احمد سو مو يوتي تان داندي دون وانا مين من ماذا دوس ندير دون غادو فو فينني مو وون دون غون فو e wa amma ko faade kaado haala ko riw sa ka wa fenno do hunde o sheikh tijani haali dum sa yoda fenno hunde adu zadi ko fenno hunde ni winda defte mo en laati cher wana defter wooter wana defti dido wana defti tan ni windi hen nen windi hen hay ko wana der hunde hay su kitay mi adini mo hunde der jawahirul maani madama hunde jawahirul maani do wonde la ajma ahlul haqqi wal irfani ala kufri do yonde ma hawru yimbe gonga e aari fune be fay kefra galam o girrim horma ko ndo wana ju وي على كفر كيف راغل ويان ما بكيف دي مودي ما قال على تكفير ويان هيف دي نغ بالدا جو كيف راغل دم ناس ني ندير جوي روماني اي دن دي جاسل انا ما جوراب نياغرام الله مو جير اي مين مي وياني ما ان ويندا ولا ويندا كان بيدا كان ويندا بيام هولتو ويندا بيدو همبيتي على كون على كون غاندو داه اي ميدو همبيتي على كون غاندو داه اي واي نون amma kanko hamdul hadi o wiyataama non wonde mo holimo o wandi defte de do tijani de o rendino wala internet o wandi woni ko ndokku mum ko jangin mum dewan mum hen hayti o wandi dum kanko yaddataa wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ya chairman mara semina e tawadu inood inood ne dahala kon godi taw tawadu hadi honde dum ne wodi kon wana kon godi fof wana kon godi fof kon godi goddi no godi ko irrade do joomu yo dum ko woni ko ala imbura tawadu hefr indi hore mon wiido wona medidi mojjube me jiyake mabbe firtani jomo ko kefer non ngati wona neddo way wonde neddo bondo taw juuldo famide wonde neddo bondo firtani wonde wona juuldo wiido wonde kefra gala hefr indi hore mon kay dum non tawadu ala henga neddo sayi wonde ko kefer tan ko kefer so dayi neddo wi wonde musidde mo ko kefer so on wonani kefer kanko wonan kefer joon hol ko woni yende ma on biido hore mo ko kefer la bodde ko kefer tan wonata e dum ko kanko irrido mi do hore makko ne dali wandi man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha faqad baa biha ahaduhuma faqad baa biha ahaduhuma kalbir musidmo ehima kafir gongdi kafra ngal ruttidima gote mabbe dum ko biiru neddo ko kafir jom biiru hore ko kafir holdo kafra ngal yata koy mata ngal artal dum tawadu ala hina ko jatti do hore makko isdan yata wadu e amdul hadi tuzur ko dum gandirda khishu addi iftira fefindade yewo bindol tan ngeppa hen ara tan neddo yaha boy tan wiyala ajma alul do ala kufri neddo yaha boy tan wiyeni dum do ko min babi tawadu dum ko jankinido e hono no shafi'i wirata ni uhibbu as-salihin wa lastu minhum mbiidi mojjube kono mi jeyaka e mumen e hado jeyaka mojjube holto jeyete ko kefer wa abghadu man bi ta'atuhu al-ma'asi wa law kunna sawa'an fi al-bida' سواء في البضاعة بدا اني مانا جوني بونبي هايسو كوي مومن جيان اي دو يو جيا كوي بونبي اسكو نومن جينا موي بون دوم دوكو حالاج ولي ابي الله توزور مبا تا راجو دوتو هاي باتو خليلو سا جيو وي كو كو جوم فكرو انا كو جوم مي كو مود كو جوم مي جو غاندا ياتا اي نوك جوم مي جو هلغو ان واي ود خليل هاي تيار باناجي ان ساوي سا جيوي ولي ابي الله جيا ابي الله وات جيم دي شريان كالا نيمبي وي كو مي مود تيكلو برنده kadi gandal ala ewa ha boye joom ko arto e normal cerno banaji so wima ko muddo ko tekkudo berde an jabo dum ha boye wi so namni mama mi bakkar fijirdo no feccira heda seeda manan joni gandudo kaldota ay do wi ko gandum
هي ابن تيمية نبرن صح جو يحبوا فيها فقير معنا جوني فقير متواضع ضعيف أيكم مسكين واضع جنكيني ضعيف مغندا عند هاي درك جاهل ده سكنوا ورا ابن تيمية جاهل عبد الوهاب كوهال بكو جون ويد كلا في هذا بيت كلا بدرس لأن عندي معنى معنى لا إله إلا الله يعني عندي إسلام عندي معنى الإسلام كذب وفتر أو ممكنين كم أدنى ممكنين يكون يعملوا من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر لا يدخل الجنة قبل ذرة وانا ما ممكن أنا نات الجنة ود join فيتكو نات الجنة عبد الله يلفون جوكدا experience جوكدا need جوكدا هكيل عندنا نكالته تديه حال جمو بكونم بيتا مين بنا تا تاو جامين وفود ألموك أمين مين كال دائما توا على need حال دائما بنا need chair نمودو biya cernu feni biya cernu ko bidi yanki biya tawako an woni mo ala needi an woni gandal ma yetti akto est ce que neddo wopa neddo yewu jogi be ta ha yewi nan don kalda mo niveau maano e cernu jaxuda non min mi yida nadde joni wasana de yewtere mi daldi on ko kono jinmi mi be addandema hen setan ko woto pour ta o tinno woto wa jogade ta haadi min fo e famdude gandal min fof e wasdi andul min fof e wondi hon bindi min fof e wasdi humpitaade defte modon min a joganiima mita hein so tawi ko batti wiide secti jani fini min midu yenon min fof ti adani kam midu yenon min a joganiima mita donka joganaade o do muhammad haadi ta tinno woto yaa hen woto yaa e on domen donc sa felliti joganaade mita a jogonto mo ta e kaldon hen kanko mo jogani dum humpito ngomi ala kaldon hen ko jafoda non mi wasa lombade hen on o jota jinnum arde hen ko eh mahamudu radi sallallahu alaihi wasallam eh addan min to wi hor makko ko kefer to wi yimbe be ana kafirum e wiide kam la ajma be en baawi so mi haali dum be en baawi rendude wiide kum kefer e wiide min hooram kum kefer dum safede addan min to wi hor makko ko kefer jafoda non ko darso min gon bismillah bil fadl ma de taw ko do taw ko do baazi kam o law sarratu um jogi martaba ولو صرحت سو فلت سو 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 لبني أودو مرتبة لا أجمع أهل العرفان ما بين دندو كان عنده بيمون كو كافر سنو فنيني مرتبة كنون فنينا مرة عندك لو فرت لو لاكو لو كحرف امتناع لوجود دونك عدل من تويه هو رمكو كو كافر سلو ملاك دي مبدا فدين ما بيا كذبتو بيا فني بس كان لو ويكو سمي فنيني mabbe bi kum kefer ko mi fenninani joni hol tolto yorma ko kefer bandira gal do odo mir lawla hadha aljidar la jawaztu tilka aljani ila tilka aljanibi so wana no odo gal do balal mi yawtanato kono balal gal nando esko yawti o yawtani o ko so fenninino be pelli be pennyintu ko kefer joni o fenninani holno biire holno wir horma ko kefer yewi goddum جارنا عمر سمينا هذا كأكني من دوت أول ساقوني ويوند لأجمع أهل الحق والإنفان على كفري ما هورين بجوان يأندو بكافر أجلم ويانو بكافر يورو كافر أجل مكوي كافر أجل مكوي تنديو نونغ دوت أول ساقوني دوت أول ساق كونغو ويوه هاني نيو نسجود آمن الصواب نكون مسلمين ويوند هاني من جام جول بتو ووالله ما شممنا رائحة الإسلام ويوند ووندري الله أورنا كن الإسلام ندم أورناكين إسلام أورناكين إسلام بيد هورم كو وانا جول بيد هورم وانا جول بيد هورم كو وانا جول كيف إند هورم بيد واند كيف راجل من شارن وانا من كاري كو حال مكون دو على وياني واند ما يب كيف لي مدة وي واند ما بكوره كيف راجل مكو كو لوم كو كيف وانا جول لون كو هاي ما بكوره كيف راجل مكو إذن kanko ko dum om jogi martaba o jogi o do martaba yimbe fo ene kawri wonde ko kefere on martaba wonde so fenyini de hunde yimbe be fo kawrane kefara gam ko firdo ko dum kadam o jogi o do martaba nyeno fenyini hunde fo be kawran kadi kefara gam ko o yelonde mabbe kawre hefri ndigam hal kan lat cheruma esil tawal on ko tawal sa hunde cheruma koy won so fenyini hunde ma yimbe kawre kefara gam ko don hal ka woni mabbe kawre e kefragal makko o wenso finnini hunde mabbe kefrdimmo o wenso o finnini hunde mabbe kefrdimmo ala mabbe kawre e kefragal makko idan so finnini hunde
ko kafir so go fignan hunde ko kafir so wi wonde so mi fignini hunde mabbe kafirina dum hollum fiito wonde wana kafir kono so hal hunde mabbe mi ko kafir hal ka awunde ka lapti do wi wonde kafiragal mako so go fignini hunde ko dum so fignan hunde ko dum e irrare do mako ala kufri e do kafiragal ko ne do hunde addani sababu yoge tijjenen ko wadde tahrif wal kidkalu hala be ngitti kalimatu ala kufri be battuna ala qatli be malkita halaka hono ibrahim nyas e ko nande mab ngati andude be hollum dum do ko huune ne ihtimal ala imradi hay huune wonde ko kefragal makko no hay don be malkita huunde batti huune ala qatli ngati wana ko neddo wara e mu fo woni kefer be ngittena ala kufri o iftira da andira dum hamdul hadi la ajma ahlul irfani bi kufri wana ni o wi oy ko walaw sarrahtu sumi finnini law mbimi ko harfumtina ko han maadul law an kan maadul law oy ko sew finnini no martaba o haali dum waabe na am soyn ma jiddu haambi ko kefer ko ngopanta law yarno do do o do iftira da andira dum tigrigi alhamdulillah alhamdulillah fefindade nafataama do en o wi ko allah rokkimo martaba walaw sarrahtu sumi finnini no martaba sumi finnini no martaba la ajma ma hawru wahabiyen fof e hefrinde kango fignan non law bimi ko harfumtina illi wujudil wana kanko tan halidum wayewbe kalidum wa thamma wara al aqli ma law zakartuhu la raga demi man ikhal muwaliya martabaaji nanton sumi halan dum e so be gandan ko gonme dum ko so be gandan dum do dum wana kanko tan halidum non kon non law bimi ko harfumtina law o firti ko fignani wadda hado fignani be kawrata wonde ko kefer yew goddum cerno fefindade ala nafaddo bandiraabe kedo deede hamdul hadi o wi on ko kefer so fenyini kefer so fenyinan kefer wana on pami ko mbino mi wala needi ko kam o wi ko on kanko o wi ko mo jogi allah hokki mo martabaaji to allah walaw sarrahtu tum fenyinan dum la ajma mabbe dendan wi ko kefer o jonon o fenyinani way kono annabi yusuf ni wala kad hammat bihi wa hamma biha وهم بها لولا أن رأى برهان ربه سوانانو يي برهان ربه لولا أن رأى برهان ربه لهم بها ود اسكي يوسف هميري يوسف هميران يندب يوسف سوانانو سوانانو يي برهان ربه جون ان كوي ويو بي يوسف هميري اي دبو هميري وند يوسف يوسف هميري وند دبو اوكو كوي بن جيدا اي مو على نيدي كام شيخ تيجان جوكتا نيدي انبا نيدي دي وني الله كو نيدي دي وني الله وي كو سو فيني نانو مابي دندو be mbi ko kefer kono fenyinan non law ko harfumtina en tan ko tafsiro woni ka humpitaki dem wana yi wande ko mo jogi martaba mat o yi ko mo jogi martaba wana idan fenyinde mo martaba e waaz fenyinde martaba fo itan ko mo jogi martaba wana madam o jogi martaba martaba woni kefragal non dum o wi wande mabbe kawle kefragal makko madam o jogi martaba wana wande o ala mala o mo jogi o do martaba de o irri e do makko e kefragal makko soko fenyini hunde fenyinan hunde ko martaba wonen don madamu jigi martaba ko oro martaba wonde be kawrane kefragal mako yen wonde mabbe kawre hefinde halgan lafti mar esinde do hunu en hatu jine ta'wil wi ko kefer kanko hay ay tarno mi ngon ko dafsudu ay bonna ta tammi wahabina cheru mar wasu tumam wana min wi wonde ko kefer ko kanko wi non kanko ya ala kufri edo kefragalam kanko haali dum madam kanko haali dum wati tuhune nde e makko ngeddo da huune nde yammina da wat ramatni bida iha wan sallat sala akirmo e nyaw makko bo wonde kanko yi kefragal makko se da fami o yi wonde ba yimbe kawul e kefragal makko bu yani e hefrinde mo iza martaba ko martaba kefragal martaba ko martaba kefragal kom ko martaba kefragal o irri e do hoore makko gallon kefragal joon non so o finnini huunde de hobbe kadi irrota kefragal makko honnon o irri kefragal makko ni halkan labti huunde ne tawlo deftude nas o fufno fotiri o yi wande kanko ibn salim woni sheikh tidja wande inna lana martabatan inda allah tanahat fi al'uluwi inna lana martabatan o yi wande amin jogi martaba kiddi o kaado hal bandira ويوند امين جوغي مرتبة عند الله دو الله دو امين جوغي مرتبة دو الله دو تناهت في العلو ويتيم اكمبي ويتيم اكاد اتوال
do Allah subhanahu wa ta'ala do ila haddin inku yahrumu dhikruhu en harmi jangtaade o martaba ben rasuna wiido ko Allah holo martaba fof bo Allah tottare neddo ha harma jangtaade sana wiido ko Allah sana wiido wonde ko Allah walla ko annabi caggal nela sallallahu alaihi wasallam dum kan harmi wiido wonde ko annabi caggal nela en harmi kan noddi sare Allah yankaga lero geddi tan wa amma bangal neema bo Allah tottuma harmaani jangtaade wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis dun ko Allah kan ko yone harmi jangtaade kedde oodo musib idan oodo martabe ko martaba kefragal o irri hoore mako o mo jogi mo irri kar o martaba ko kefere on bangi dum ko irri dum jon non sey o haali hunde yimbe wobbe ben kadi jaban kefragal mako ngal no jabi ko keferne dum ko haala mako nami o yiwande wi wande laysa hiya ma afshaytuhu lakum wana o martabon mo chaatami mono e wana o martabon mo kalnu mon dama dum wari a arani do a famide idan kefragal gal woni ko o jogi ko dum woni kefragal martaba mo o jogi ko martaba kefragal dum woni o harmi jangtaade martaba ko martaba kefragal ko karmudo jangtaade woni wonde yahrumu dhikruhu en harmi jangtaade dum ko onno martaba ko kefragal madam martaba ko kefragal o irri do horma ko wonde wona juul jonno no irri mo horma ko wona juul no o irri o wona juuldo ni soko haalni non kadi yimbe wobbe den kadi ma irro kadi o wona juuldo hono no o irri o wona juuldo ni faami halata dum wi ma wonde laysa hiya ma afshaytuhu lakum wana o martaba woni mo chaatami mo jaran ko haali ko fuf immorade e kongudi mako ko haali e hulbinade da jonum jigi so martaba kefragal bo yimbe fo ene kawron ko kefr on haalande do mudde kongo haali wana min afamide o wi wonde laysa hiya ma afshaytuhu lakum wala dum do woni afamide ko chaatami monko wana o martaba woni mo chaatami mono wala sarrahtu biha sinfo mi labbini hunde hedo sinno fo me labbini hune walaw sinno fo sarrahtu biha me labbini hune o martaba la ajma'a ma hawru ahlu al-haqq yimbe gonga wali irfani andu yimbe gonga andu fufma be kawru ala kufri e kafaragala dari kawda hal bandira martaba ko martaba kafaragala ko karumul jangtaade ko kafero on bangom irri e kafaragal makko den hunde so hali o martaba kadi ma yimbe wobbe kadi irro e kafaragal makko nono irri ko kafirni ni hali wala kanko hali kanko hali wonde idan ko huude har mun jangtaa ko kefragal karmugal jangtaa do ko jogi to wiide wadde ko Allah wala ko annabi hol martaba gon ton haa neddo ko huule jangtaa wala huune martaba kefragal o martaba kefragal irri horma ko o martaba wonde wana juul so halni huunde yimbe kadi ma be jabba kadi wana juul honno jabir wana juulini do sa ndari tijjane ko wobbe do be garno do ne be markita halaka hono ibrahim nyassene ko nanne mabbe be batti holu ko ala qatli e warde kam enen gandi wana baraado fo woni kefer ne do way wade tawana do kefragal o amma kay kefer bi do nde kefer kay ngam gasino ala kufre kefragal o wiyani ala takfiri e do hefudinde kam so yi wontani hefudinde kam on san firdo holu jako wana kefer kon so hali hunde ma yimbe biimo ko kefer o amma do yonde e he e kefragal dum tawlata ko ciorno eske ne tawla kal tawta ko ولو صرحت بها لاجمع اهل الحق والارفاء على كفري اذا هو هارمون جانتان دي او جوغي توند كون كيفراغال محب او ما جابي او ايري كو وانا جوم هو ام جوغي هول دي او موني ركافر ان مولي الله كوي افامي وي وند فضا هال هالك عمن عداهم كون ابير يم فو كرهم كافر يم فوف جابهم كافر هال هالك وانا اندوب بي هدي بي فو جابهم كافر وي وند o martaba o jangta kon walaysa hiyallati zakartu lakum wala onur mo jangtin ala mo saggal on woni on mo saggal on woni hmm mamadul hadi aslimu lan fi dum tangal fu sabina bida izan wadde on martaba ko martaba kefa dal edum kam ko an jukki hen dum dum ko an jukki hen dum izan on martaba ko martaba kefa dal nabi sallallahu alaihi wasallam yikalde yimbe be fodde haddullaaji mum en ay nadda way halde ko duuta haddille mudum taw famata on martaba kany libu yawo kam to bangal goddi taw haddiga tan gongde martabo martabo di pop mofti ko lasde martabo di kaldaadi mofti ko lasde martabo nubu sagal nubu benni kam wonde Allah subhanahu wa ta'ala dum kam sikala dum martabo di wila di fof mofti ko lasde dum wala tagal Allah hokkas tagal Allah hokkas ko ne fo en gandi yimbe potade dawru goto wonko kalta dum don tan yimbe be jadda dum jaddugo sala 27 yeddudu budan gal Allah wadade maccudo mudum dum ko
afiki Allah wannan wadad hund jadda ko dum macci dum yaya wa dum ko liban macci be kuf dum liban macci kuf dum tawna harmi wa halna dum so ha dum wona nafta sa ko kala ta hunan jadda dum ha dilma kay wa sa halna dum ha dar bonan tamam wala ta do astaylahi na di wande musid mo juldo ko kefer so wana kefer ko awon kefer joni cheikh tijani yo hol mo ko kefer yo hol to kefer am rutuso wi wondo ko ala kufri e kefer agala joni heftini hol mo joni hol rutuso ko ma ko tan rututo go dum ha ko kalda ko hojjito ma geddi mingel biida martaba karmodo jangtaado ko mi tabi wonde ko kefer agala ala kanko hal kanko wonde ala kufri dum addan hunde harmodo jangtaade martaba o yittime kaddi e togo den harmi jangtaade ene harmi jangta o so haali honde tan maybe ko kawre kefragal mo idan ko martaba kefragal karmudo jangtaade holo martaba karmudo jangtaade kono fo huunde harmude mara anda ko fiita haram anda ko fiita haram haram ko lum sa haali honnar jogi sa wadi honnar jogi bakkat won haram bada ko jogoda bakkat eske neemane wodi har karmu ko jangtaade wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith kango wondu honde harmi jangtaade ko kefragal makko ngallo kangalo wonde harmi jangtaade ngati ko nodditaade anna baga walla wiide ko Allah wiide martaba kay karmodo jangtar wiide wonde ko Allah tan walla wiide wonde ko annabi caggal ne laadal hol goddum gongoto hol goddum woni so ko amma non wonda ko fisi da haddu lama o izana um muftu kefragal muftu kefragal julo ko do gasko muddo ono kabo la kabo ko dum so wona fiddi ni umma rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo jangtu Allah subhanahu wa ta'ala istighfar nabi la ilaha illa huwa ko dum kabo dum jammane so ko tiidi ndut dam je izan ko kefragal لا صلى الله عليه وسلم قال له هند ساري مسلم جل وعلا كيف سوونا هذا وني في بلال الأزيم لا إله إلا هو استخجلنا كافر جل ما مدري هذا قال وني كافر وما هو يوجد سلم عنك بدم ما دعو يرنو ما جد كيف جو عند بنت إذا فلته قالته ثم أزم فو بدم ما دعو من هم أنا أسمع هذا مهونة أفهمها بس ك بندل بندل جيو يحس بندل فو بندل جيو يحس an hore ma adunki joga de iska jigum de iska haka de fudi dam gasi saxano do halin so halin wayno so yalla fa nema fo nemo ndida en jigi mahallu mudu no fata jankete so nema harmani jankate en jigi mokki do ganda do awa janta do nemo en tigi mokuf do ganda do a wadan ta do nemo kalta juuda ha ndakta do masin ko yeddobe dum wona non kay nanka ay wona lor wona bi tagore ne nema kay jewta dum ko kattan do nande dum nana dum husuro dum me wona mo jananda hakke tan o ko jaddo nemo mara ci buuti ne kewi ko wona wiide annabi ko wona wiide ko Allah ko ne yedda jammane so ko kifi cheikhou tidiane radhiyallahu anhu Allah libi juude makko marta mo ganduda danji lawo tidiane marta mo ganduda yidde mo rasulullah sallallahu alaihi wasallam dum tan onon on jiddi dum haa leldon leydi saw marta mo keddi saw marta mo keddi bulan ngala dañe der dum marta buu kadi kiyi marta buu kiyi gullati tedde jaddu so e dum fo non diddu so ko Allah subhanahu wa ta'ala sama ko bada Allah ni bonni yeddude bada Allah de sa yedde de touba de ma ta ko kefragal sabu jene sa ko yiddude gadal Allah sa yene sa yene gadal Allah wudduna yiddude gadal Allah ngalda kala ko burdum tan bi wona gonga kala ko Allah golli fenna penna kala ko Allah golli penna kala ko Allah golli penna juldene wuldene on no ngurdu te dum tan ko yi rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawol lawol ko herjindu umma rasulullah sallallahu alaihi wasallam dum tan on nikko be support ko yiddi sa ka na fiinda halan dum to halan dum kay mo mudu gadi kefu dum gina jon sax ndo haldi dum kanko halako ko sadaka sa tijan wite mi jox sa tijan gumbi ko deggo halal ko tan beddi mom kefu dama sax so halin dum wi se ko sadaka sa tijan radiyallahu anhu ma hakki kisu fu ina andu ko halako go awawa jangtar do de do hunde ne harmi jangtar ko gotum o yekina harmi jangtade mar anda ko fiti haram jangoy sa anda ko firtu dum jangoy ko ne harmi jangtare neema ala harmu ko jangtare ko Allah yemir wondi ya jangtu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith lawinun huune harmu ne jangtado wana neema ko niqama ko kutuya Allah tan ha faame woni ko harmi jangtade wana neema Allah kay mbiime
Amadou Hadji. Ar wana ba sal da Eh wa don law ngol joni hedo na joni ala no dal sa hali ay hedo to di goddo to di ala min hedo hal nana ala seni mi wiyan non wiyan istighfar ko bida wiyan ko shirku bim ko lawo sheikh tijan ko bida lawo sheikh lawo ngol e ko lawo ngol min lawo ngol ko shirku ko ngol bida dum min ala di wana gonga afini sheikh tijan afini sheikh tijan ay video ngol ha susa dum bima susa ya darno koyde en burma do wal sharu har mi jangta do ko waba na made ni on hayla ahlihi do ngala kulji mudum tam har mi jangta tan ko waba na made ni be ganduda be keptan don te ko keptan ko ba jibla dum al ni fus ci an sekti tan ko wadi wala ko hiddin leem ko le jangta da Allah subhanahu wa ta'ala su bëgg ki defu ngada bi laaw ngol na maay laaw ngol na maay te su bëgg ki fo yimbe na la laawal he te ñoy faada fena te na salaam yi julle fena ha tum tan hoori mu ko xal kaade ngonde dokka nga lay hokka jum mak ngol tan anal halkuma ko haali ko fenni ko dal halkuma ñene fu mbi laaw su ci yaa na maay na do dan na maay adum ki yimbe na heban jamma ya su bëgg ki adum ki de majjal da nga hen hen ndina yam ko jitti antum da mu summa dera yeddi dama dalal suuma deza anu wonnoka birna da yisa dum ha maya suul khatim ana wana jabar min noddi ma joni pour njewti den kuma ka jiddo yewti den gon jidda tan wonde ciagal telephone ma ada hala tawa wana gandar kalta bi wata dok ayi wonda dogata kono kada dogi kete yo jondoduma appel dokda ani hertini no fe bi Allah ngol ko istighfar ya salatu ala nabi hayla da wono biida mi wonde a heda finni cheikh tidiane sa yi tan law ngol ko ngol dum ka pennur cheikh tidiane tan dokda nga wana jamba dara son ka njia mohammed el hadi noddi kam lis ga jodi kala kala halde dental he sabani kaldi lis joni en pamudi ka ba pamudi al dental sax lis mbi ya kam heda kala halne mbi ma ala halanta kam njaguda ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko cheikh tidiane yima ko dum wana gon dum njaguda dum ko taw go wana gon njaguda Allah ngul ko sulku e bida istighfar nabillah la woni hen dum taw deza dum tan bulima sum dam sa istighfar nabillah la kalto hildina e kal takana Allah dum na nasina ko gumul fonda wonde dum min kal dan la les joni yo ardo ga hala amen gasan du sa saxnas attelo no dimi wasat gasale du ga saxnas yo arda kal ko haaji min kal de dum dok sujjal sa tijani ala sago nema wala to kibda fo kala nema wala kibda fo kala mbahe ko fali la kala kibda kala nema wa ma bini ma rebbu fa hadis sallu hokki mo neno yewtu ko nema kay jigi yewtu nema kay wala fal fas jidda fon jefadu mbi mi wonde wiide mo law ngol ko istighfar ya salatu ala nabi hayna la mbi ka pinno do sheikh tijani sa wi ko dum tan wol law ngol tan ka bindo ko peno don ko biima mbi wonde men hal ma hunde dokda biira wonde wana ko fedde de ga kaldin ala anga kaldin tan ha pamondira wana mera adama dogde non wana mera adama dogde adan ni woni hen ko adam dogdo non kay yum arga hen tan jona al hal gamba jigi tama wala jigi tama ko dum ganyemi non ganyewu haa be ko kaldan les
wi ba djigi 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 billal azim la ilaha illa hu ko den namdo nan mamtu nan mamtu adi yendi sheikhu tijani yi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko dokal bida hadid du nani mami lawongol istighfar nabi la ilaha illa ngol amma allah libe djudi sheikhu tijani en hirdini en umma o adjegi dum ko sukko adjegi dum ko bida bida la astaghfirullah bal san nabi bal adjegal bi lawongol non so wonti ko yene djudi makko pour mo hirdini en djulbe ko dokal ton hala bela ko adu ko mbasi man ko tijani yanki djibina ko tijani ba ma djumna ko tijani le test donc kal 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 mamtun min personnellement sa da hayima de ngum ko basi adum ala men gassam du saxna arga nitta ko addu arga ga xana pam ndiri ga ko kalam nan ko kal limu dum cheikhou tijani jalla adu fuddi ma defna de moduma e djidu ha ko he ndawta hen kindotda so alla libbi ma dum ma ha ka djidu bata alla djudul badal ko hol ko hol ko hebatu saxna ndaw haale martaba won don martaba buddi foko les nubu won kon wona martaba fu ci xal ci sifu am rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko djudul ko fu sifu am haal du won ko haale sifu am won ko haale sifu khas ha abu hurairah bi jara mako gendu kaddi gandal gote ngal haala ji yimbe gumene so haaji ma hulku mum taccen dum nako wuj dum nako kefla soufiyam ko be kaza ko sahaba be kaza ko anda baba kaza ko wono ngoni ngala gandal pisil njodum gandal seeda ca gandal ala annore majjino majjon majjino nim abu hurairah ko hebi ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko holne mo hebi mo wa halam dim holne mo abu hurairah hebi mo wa halam dim ko holyon so halam danga taje dara taje he listam ko holdum ko taje danga listam to wonti ko sari atnyawta holdum dum boyi hala do ko wonno ko bi de yiddigum so ti jandal ci allah dum tabal fofto de billahi fofde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dental islam dimar maro on calmina mon juram on ñagna ma allah jami cielal cheikh mohammed hadi ma sha allah jaram yo allah yom jar e jazakallah khair yo allah ayne reena yo allah be de gandal he barke ya boy kadi naftudi dum julbe ma sha allah ma fi jaram vraiment yo allah yom jar min nani min fami kadi laabi cer ma sha Allah nde tawno no haala pular mbi'ani ko jom buru lokpata buru mum donc neddo sa tawi ina haala yo haal ko andi ma sha Allah dum do ada jogini dum gandal ada jogini dum faamu ma sha Allah e joni kay min bangi hoore Muhammad Hadi Diallo haade woni imam de o dogi haade o yihi donc ko heddi ko kam ma sha Allah jaram vraiment hay so haadi do mujji ma sha Allah ko heddi ko kay dum kam min bay waddu hen tallo miro miro e ko imam de min cuglunomi e walla waabe non ko ko heddi ko kay ñoko ñoko heddi do dum kay kadin ana jaram ado ay foftade awde way foftade mi vraiment a jaram an feewi Allah yobe mojjer yo Allah yobe mojjer laabi cer e haadi imam de dogi e o joni kay ko heddi ko hankadi ni dum woto bonni hen anne tamaada ko anne woto bonni hen tamaada jaram jazakallahu khair ya Allah yumma jere ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wana jambar adani kam wande adogata innal ahada kana mas'ula don allabi laydu ko honen namne tende madam ko honen namne tende ayu wanda adogata wurti kada nyujji koyde foko hono ko ma yalte adogata kada nyujji koyde adaro tono tan adandi wande ciagal alfo mo en dem e halti dede mo basharatan wana gotum non himbo be no godi solata a huccundire mabbe honen be jogata ko be kaadiga e ngati so be ciagal alfo ngaji mabbe be miijor be kaala kadi be kaala gero godde tawa wawata jabar kadi sayi wanda jabo hon be gaddo goddo kadi be natine wamma telfo honni halmo jossa non adaro son tan dara kono addogi ya wadi ko gowda ko e wamma ko faati imbarade haala sheikh tijani ga dum akalla ti o ko hunen harmi jangtaade ala martaba karmudo jangtaade kala martaba foko allah hokkina do ko neema wiite neema non ko huuni dagina jangtaade wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith do won ko allah wi saata yiddu qur'ana o yi wonde huunde ko huuni harmul jangtaade battulun sabu ko dum kefraaga do woni wonde mayimbe girure kefraaga mako gasi de wada dakada wa amma bi laa ngol ko istighfar e salatu ala nabi mi ko finnude sheikh tijani bi no fo finni sheikh tijani yiddu dum kari ayyo alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh e takallamtu raf bandiraabe neddo so haali tan andama on jikam ko biyanno mi wala needi ko on fo on gandi bandiraabe on fof wonbe dental be on gandi kam wala needi e won non huccide ko ganduda
عالم أدنى فوف إن رأي مود ملايين الإنسان مليون عادي يمبي إن دواء ما كوتيجاني يكود إن هن بابمان جيبنا من رأيهم شيخ عمر إن هن شيخ نور تالين إن هن ألاج مالك سين إن هن شيخ إبراهيم نياسين إن هن إن غنوا أجياب الله دب دورو كالتو غنى إن در قارة أدنى هن سجعنا مب ألترن ما جعنا مب بيرو فو إن دواء شيخ عمر مغنى الشهير لدى سوداني ودعور بكلهم يساوي به الداني ومن كان قاسيا بيدو فوف ان ديوي هوندي ان غومي هوندي ان جابي هوندي ان جابي اودو